himɓe jahata latto police en tawa goɗɗo mo wala nagge amma o biyanake ɓiyi ko yahi ha université woɓɓe ma e jara bacci mum ha leddi yaasi amma an marɗo ceede marɗo na'i ta sori nagge woti nge foti nge jangina ɓiya a wawata shora mbala dokka ceede jangirde sey shora kalali maɗa tati jaha maɓɓitamo to ɗum maɓɓimo ɗum semtuɗum e meɗen wallahi to en semtoɓe joni ɗum semtuɗum e meɗen en mbawai hosuki janginowo jaranmo desenmo e wuro meɗen en mbiyomo o janginana en ɓiɓɓe meɗen ma amma ta yi ceede men ɗe gurtake sey to police en nangi en tan mbaweten en diwna jehen shoren nayi bangaro wara sodaɗi ma no yiɗi na no giɗɗen amma nanga ngari ma jaha shorandi dokka ɓiya o janga o wara o latto goɗɗum e wuro maɓɓe a wawata min bolowo e wuro amin sa'i jangaynomi wala goɗɗo ma andi emi janga wala dokkuɗo ko sisi min jangani hoore am na mi mantitoto amma min won sanadi min yiɓani min julirde jummare e wuro amin min waɗi jangirde primary e wuro amin ko waɗi ngam ma mi tawto e woodi ɓe ɗum moftani ceede ɗen eɗe jooɗi ɗe nafayi amma ko yurmi naway soyde janguki ha joni en keɓtayi ka hande ta yahi police station ɗo saɗɗum a tawawi pullo e mo maɓɓi ɗum yahay ɗum tawa leñol ndaare binuwe ɗo ɓe ɗum faɗɗi ɓe ɓurayi yimɓe joyo yawki jeweego amma duniyaru fu waɗi ka yiki ɗum faɗɗi yimɓe ɗum faɗɗi yimɓe fulɓe kullum e kirse e ɓuye e taɓɓe dow laawol e nange bano be'i amma ha joni gan ɗum wala goɗɗo arɗojo e moɗon gi'o kay min wane ɓi wane tami wane mi hooshi alƙawal mi maɓɓita jangirde e wuro am ha joni wala ɗum semtuɗum e meɗen balɗe ɗe gomnati fuɗɗay waɗugo rijista waɗoɓe zaɓe wallahi to en daraki jurumɗum ɗum ɗuɗanay en sosai hande ɗum yettake e a jooɗi e gesa ma e wuro ma ɗum wara ɗum wiya na ɗum go maɗa dole maɗa ummoɗa nden baba mama yanande mum e ɗon amma gam an a jangayi a salake janga a salake jangina dole maɗa ummoɗa dilla ka ɗon gokkon kon juulata shillowon e dari kon gara kon ardina arɗo on dara kon dillida e mako wala ko mbawɗon e defte mon e qur'anu mon e jande mon e neɗɗaku men e semtore men nde fulɓe ndaren dottijo nangi e caka rewɓe amma jango e mbiyata kay kaɗel ngeel to dow duule ɗen jango e min ma sey ɓiyan jangi wallahi to on nangi lawol yawti Abuja ɗo to gii haaɓe mawɓe rewɓe ɓe gondi defte ɓe ganca atal kilomita 2 kilomita 3 eɓe jaha eɓe tefa jangirde amma enen da jangirde jolɗe cuuɗi wala jahowo useni kule Allah ɗum to ɗum waɗayi dalila no duniya warti ha joni en mbiyatayi wallahi en mbiyatata gomnajo jiha ka nde wari waɗugo hukuma hakkilanki dabbaji ka ɗum waɗi kesum e Bauchi ɗo ɗum tefi kab janguɓe pullo betinare ɗum heɓayi pulɓe joni jogiɓe betinare janguɓe betinare ɓe ngala da pullo ɓe ma'aikata ɗum joni wallahi tallahi ƙauren Bauchi no ɗum wiyata on fu e dow haala no o hajiranta fulɓe sey anduɓe sa'i ko wanno minista Abuja inaje fulɓe de ɗum tetuno nane Abuja to ɗum wolway haala goɗɗo mo ɗum memani sey gwari en tan ɗum wiyata gwari en ɗum jaftani sey nde o wari o wiyata fulɓe ma e ɗo ndima fulɓe ma ɗo goni hamɓe ma e nder ɓe ɗum tetani inaje muɗum joni e ɗum wiya ɗum hokkay ladde min emi nder dokkaɗo ladde nde e ɗum remata waje ɗo